yewtare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heɓlo sukaaɓe africa weltare tv takusan yoni to jiinge jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lojolo to mafondu to ɗal haya to hudallayi to sincan jakiri to agrisa to jokkudi to helabira to ɓoggel ceeɗi to dremisa kon takusan julam ha e nder galle elhaja oumar den ha to galle alpha demba oumar usi to guralaye to ligse ba gural yaro e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie hono ministre de l'équipement et des transports leydi ndi holliri tigui wonde radaruji mbaɗama e dow lawol hakkude nafcat faade boutel mide e wondude dow nafcat faade loso to leydi sénégal halfinaɓe ko fate thielal aade ɓe kolliri tigui rafi denga fuɗɗima feñde e ndera leydi he to leydi mali du wuuro witego duru e nder falde bandiagara ko wat boniɓe jani e wuuro ngo ɓe nawi dendagal daɓeji ɓe duppi dendagal faabi guura bisimilla mone kedki hotodire hotodirte joni joni jañuɗen أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم بتاكي جام غوندادو يايا الفالي منيما دوتيدو تاوتيدو تو كانيلا تيرنو أمادو محمدو لي بادوما دوتيدو تاوتيدو تو كانيلا الحاجي محمدو كاسوم لي تو ليدي فرانس كومنيما دوتيدو موسى محمدو كاسوم لي تو داكار كومنيما دوتيدو عمر محمدو كاسوم لي تو غابون كومنيما دوتيدو عليون عليوا محمدو كاسوم لي تو فرانس كومنيما دوتيدو ابراهيم محمدو كاسوم لي تو كانيلا كومنيما دوتيدو هوليا محمدو لي تو كانيلا كومنيما دوتيدو fatimata mamadou li to dakar ko banum debbo duttido hawa mamadou li to kanela ko banum debbo duttido abou samba so buddo lelide abou nene ko baduma denduma duttido tawtedo to leydi france omar samba so to france ko denduma duttido sileymani amadou li ko bi duttido to dakar basirou li to dakar ko bi duttido huleya amadou li to mburo ko minuma duttido e be ngullo dendangal bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna bammaɓe hen banggue kawmaɓe hen banggue mawniɓe hen banggue bandiɓe gorko hen banggue mbiyetenoɗo amadou mamadou kasum ali amadou mamadou kasum li noon ko ñande aljuma o rutti e joomi ko to zigan soro ko aleta hande o noon o wira to kanela aleta hande o wira to kanela yettiniɗo wulago ngo ko siley mani mamadou kasum li tawteɗo to paris lamorgo leydi france batake jam gondaɗo hono Ousmane Ali to Dialluɓe kominuma duttiɗo Siré Keita to Bondji Wali kominuma duttiɗo Gedda Hammadi Li to Yeri Malé ko banum debbo duttiɗo Hamidou Keita to Dounde ko ɓi duttiɗo Samba Hammadi Si to France ko baɗuma duttiɗo Mamadi Hammadi So to Libreville Gabon ko baɗuma duttiɗo jettiniɗo wulago ngo eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna ustare bammaɓe hen banggue kawmaɓe hen banggue mbiyetenoɗo Samba Keita o yalti aduna koto Dounde aleta hande o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeetati ko aleta hande o kadi o wira ɗon to Dounde dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe afrique en noddi duwawuji faade dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna allahumma amin Maître Adama Baldé ko ngendi yanke ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle badado reconnu mondialement Maître Adama Baldé ko jogido sedantagal mu ha timmi
maître Adama Baldé ene jogi ledde pewnade ha feewi bawdinelde de kala liji e kala continent almuduma kuni maître Adama Baldé ene wi'e dendangal pulago ene wi'e dendangal liñol gola yo yimbe ndutto e ganni mumena ndutto e fina tawa mumen maître Adama Baldé ne andina dendangal kilinebe mum wonbe ciagal leedi ha tinke wonbe europe ron ko bi hebde kayitaaji kala jokkundirde makko joni joni kebak maître Adama Baldé ene yawrani ben commerçant ji wala golla tobbe be haaju men lufi walla ben kadi asobe kanye e kala saha be arzigaaji men kali jokkondire maître Adama Baldé joni joni yittuda hore ma haano haanyetani maître Adama Baldé ene wi'e dendangal commerçant ji e dendangal ben wadobe yimbe dawru wadobe dawru gollo e dendangal ben wadobe fugu koyngel wadobe esporaji jiddo yideede jiddo bayde ha inde mum haale ha aduna fof nan ma jokkondire maître Adama Baldé joni joni hoodere ma fetta maître Adama Baldé ciagande wadi tour du monde o wadi tour du Sénégal o ma tawe o do saha joni e der mbacke e fande Touba to wuro wi'etengo mbacke sa ari ha to mbacke legal bitengal mbacke dembo waddani daral pali kala mo biida galle maître Adama Baldé ma addo ha holluma hano hanitini maître Adama Baldé numéro bureau ji makko batta ko 33 976 1200 so tawi ko galle makko walla numéro makko whatsapp batta ko 77 351 77 23 walla mbada 77 454 27 09 ko numéro ji makko whatsapp maître Adama Baldé ko jiddo rendo jiddo pulago jiddo leñol gola erto di yimbe fofé dentala e kawralla maître Adama Baldé en wi'e pulago yo yimbe ndutto e ganni mena yo nangé pine mena gande mena fina tawa mena maître Adama Baldé ko la do redu malado woni mbadden dando faade makko ketto de kaburu timon e demgal pula afrique Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube den gone aleta no gase naya lewru yarkoma hitande ujunnaaji didi no gase go kabruuji mena demgal pular do e halirde he ko musiddo mon nasil mon Ghali Abouba to karallagal to ha mbawon yiden to bangé YouTube ko mini mena sil mena Saidou Abouba hono non birnene ngardidi kabruuji men ko to deedi Mauritani pudorde na to leedi Mauritani accident musdo wadi e dow lawol hakkunde roso faade nokciotam ko bisa goto transport kanyuma felbondiri e auto tokoso o moto tokoso nonan o fu auto tokoso felbondiri e do goudron nyande aljuma kikiide wadi non maydo goto e barmube hewbe no fiwi won hollirama non ko dogdu fakindu kanyuma sabi accident o goto e sofrebe be non ko donne dona hawde la jalam chauffeur auto goddo non en tampi sanne maydo o kadi e gañibe be kala ko donne dona mbawi nawede to mabbe net hopital mo tiginte accident o non wadi ko to PK 90 seta hoso ko adi nona ko mutalla nangi ha joni kabruuji men demgal pulaara to leedi Mauritani eno jagor gala kalfinaado ko faati equipement et transport mo leedi ndim holliri tigi wande equipaji ma deta ko equipaji de bureau woni equipa de bureau de tida faysenabe et tunisienabe halfinaabe kay ko faati etude de faisabilité financière ta ko projet dino autoroute hakkunde nakshoto faati boutelit mitam be afi radaruji e dowa lawol ngolam bele kay e be mbawa ne nude ko faati etude de faisabilité o dum non ko nyande aljuma binuddo ministre de l'équipement et des transports o holli dum e dera communiquer makko wonde radaruji mbadama woni ko wite longorde a fama e dow lawol hakkunde nakshot faade boutel midam e ummade rosa faade nakshot
ummaade roto faade naftoda sabu teskama kayi oɗo saaha joni lawol ummaade naftoda faade roso ko lawol keɓungol hutorede e oɗo saaha joni sabu yoga kayi e autoji taw ko hutortonoɓe guddade l'espoir woni tigui lawol ummaade naftod faade butilmide guila kayi golle ɗe ummana hakkude butilmide feede e leega e oɗo saaha joni autoji kewɗi kewi ko tartoyade ha to roso ko ɗum waɗi ko lawol ɓurgol hutorede oɗo saaha joni ministre o noon holliri tigui kalande étude de faisibilité financière o gasi ha laabi ko noon ɗon ɓe lansata ko fati appel d'offre ɓe jaɓana kay ko fati sifodirde e ɗiɗon société ji walla on société jogorɓe kay halfinede ko fati mahagol oɗon autoroute Mauritanie taw ko autoroute gadano mo leydi Mauritanie ɗamini jogade kay on autoroute noon wonata ko hakkude naftod fati boutelimit ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie suudu sabbiyejo gendi ndi ɓe gardogol hoorejo suudu ndum hono cheikh Wulla Baya ɓe cuɓima yilirde mabɓe hesere yilirde nde noon koni lelori hoorejo suudu ndu ha joni ko cheikh Wulla Baya so tawi noon ko biyeteɗo Ahmedi Hammadi Ahmed on ko cukko hoorejo gadano biyeteɗo suuvi sibani cheikh Ahmed ko cukko hoorejo ɗiɗaɓo biyeteɗo Nazi Tekzi ko cukko hoorejo tataɓo biyeteɗo Nianga Mamadou ko cukko hoorejo nayaɓo Zeynab Obek Bila cukko hoorejo joyaɓo Mohamed Mahmoud Sidi Hanana on ko questeur suudu ndu biyeteɗo Mohamed Didi Elias on ko premier secrétaire bureau ngo Moustapha Bellahi on ko deuxième secrétaire bureau ngo Maimouna Yargeta Massoudou ko troisième secrétaire bureau ngo Malik Aymina Mahama ko quatrième secrétaire bureau ngo Cheikh Omar Dia ko cinquième secrétaire bureau ngo biyeteɗo no député Mohamed Lemina Sidi Mouloud on subama o waɗama rapporteur général de budget de l'état wonande suudu saɓɓiji ndu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗena ñande jamma aljuma ina weeta aseda laamu leydi Mauritanie woppiti mennoɗo wonde conseiller du ministre de la justice Ahmed Wula Hanouna Wula Cheikh Sidia nangonoɗo kay tawa on nangguiɗno ko wadde ha lande nde yadani e ko laamu ngu yiɗi e ndera télévision privé goota bete tawteɗo ndera leydi he ɗina kan haala noon wawiri tigui sarade ha e ndera réseau sociaux ji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗena Sidi Wula Zaha ko e gollidiɓe mum ɓe kolliri aset hanki o ko ujunere e temedde joyyi capanɗe joyyi e yimɓe ɗiɗo kolkiso noon e ndera waktuji nogase nayyi cakkitiɗi hen capanɗe nayo e nayo tawama ko fiɗaɓe covid sappo jeenayyi e ndera ɓe cellanoɓe hen capantato kepti cellal mumen goto hawre lajala so tawi ko ujunere e temedde joyyi capanɗe joyyi e yimɓe ɗiɗo holkisaɓeɓe hena ujunere capanɗe jeeɗiɗi ko test rapide woni ko wiyete TDR temedde nayyi capanɗe jeetato ɗiɗo heddiɓeɓe kala ko testé to laboratoire woni PCR leydi Mauritanie eɓe jaara e oɗo saaha joni capantati e jeegoma ujunere temedde jeenayyi yimɓe sappo winditiɓe doggol covid sappo e jeenayyi hen capanɗe tati e jeegom ujunere temedde joyyi capanɗe joyyo e ɗiɗo keptino cellal mumen hano hanit ni temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyo e yimɓe ɗiɗo ɗum woni ko hawre lajal tuggui ko borosa coronavirus o naati leydi ndi ha yetti kikiɗe hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗena sara hôpital Moroso to ɓe mbiyata Peka Seta Moroso ko goski babiraɗo goto jaarowe duuɓi capanɗe jeegoma tawa tigui wondani e wonki ñande aljuma ɓennuɗo ko guila alkamisa noon ummino galle makko one ratta galle makko nde goski kiitina noon police e koninkoɓe faabo kala mbawi notitade ɗon police waɗi costa mumen ɓeɗon wiyeteɓe sapeur pompien ƴettiɗon goski nawama to hôpital autopsie ne nana waɗe hen beele ne ande tigui holko yooɓi fittanu makko kabaruji men e demgal pular seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen diɗɗal landaji lunda biyetegal yewni askannawi cuɓima biriji jeegoma ɗiɓe gembi kay e oɗo saaha joni yo tigui gembonoɓe yidde ardade mairie mo Dakar ɓena goni noon hono biyeteɗo Barthélemy Diaz on noon jeeya koye landa witteka taxau Sénégal wondude Abbas Fall koye landa Pastef e Aida Niang on ko Besdi Niak wondude e sokhna Maimouna Diagne on ko MCS Fulaka Fayida wondude Daouda Gueye on ko landa Pire teskama noon e ndera doggol ɓe jaltinigol taw kadi ko doggol ɓeɗo wiyeteɓe yewni askini teskama e ndera doggol mabɓe ngol noon oɗo debbo taw kadi e oɗo saaha joni kañum woni maires woni maire mo Dakar biyeteɗo Sohamna Wardini teskama tigui inde makko ala e ngollona doggol ngol ngal ɗo diɗala landaji lunda biyetegal yewni askani yaltini e oɗo saaha joni
ha joni ko leydi Senegal keddorde nan halfinaabe cellala de leydi din ene jiyatina dendangal Senegal naabe wonde Rafi Denga feñi kadi e odo saha joni ndara leydi Senegal be kolliri tigi noga seedi do neddo puddima tigi testede tawama ene gondi e odo na Rafi biteedo Denga o non taw kadi be noga seedi kala be tawa tigi koto roso mo Senegal ko aseta hanki o non be bayini khabaru o ko ekipaji NCT Pasteur mo Dakar e wondude yimbe ministère de la santé e médecin chef district sanitaire mo roso Senegal ko kanyuma bayini o dona khabaru e dar radio régional mo RATS be koli don ko gira 2018 la mana hitande 2018 hakkunde kay lewru septembre fay lewru décembre leydi Senegal hewino temmetato capande jeno neddo wondube Rafi Denga hollirama goto hawrino hene la jala Rafi Denga non ko bawngu addat dum taw kadi ko Rafi kawni dum feewi ko bawngu mettungu kanyum addata o don Rafi biteedo Denga ko Rafi jawdo hande neddo jawdo kadi e baro yimbe kala saha dum non eden biya bandiraabe tan yo tinno yo battu hakkilaji men feewi dento o don Rafi baawa kadi jettude humde arkillaji men e kala saha ha joni kabruuji men demgal pulaagam seno mi mata roso Senegal ko to Saint Louis paade nan accident kulbinido wadi alawma aseta hanki o to witem pala e der region mo Saint Louis aseta hanki subaka ko taxi mo hinde allo taxi kanyum tigi umunero to Dakar kanyuma felmundiri e bus panado Dakar pelbo ndal musngal no feewi maybe dido yimbe dido mbasi hena pitali men don e don woni sur le coup be barmube kadi bangudo goto kadi teska men ta ko tambuno feewi maybe dido be non gonno ko yam werla mo hinde allo taxi ko sapere pompier nan ngarani dona goski mabbe kadi ke gani be kala goski di nawato morgo hopital regional mo Saint Louis barmudo one ko don e don kanko barmudo one ko do on ko service d'urgence hopital o tawte ha joni kabruuji men e demgal pulaaram kabruuji men e demgal pulaaram ha joni to leydi Senegal ciagal les charrette jollonodo sagataabe umminobe juulal aljuma nyande aljuma den jabbunodo pitola bombo taw kadi ko min anti personnel ubbinado e lawol e der salne wuro witengo kanjaju komina u komina mo ulam pan departement mo binyoma sagataabe jeego mo basino hen pitali min wadino kadi barmube hodbe o den khabar o yetti non eno furum mo Allah ardini leydi di Senegal o do sa joni hono Macky Sall non wadi e hel mom tuteram duaw donade dendangal famiyaji maybe hen be kalam di Allah yurmo tobe yafobe harnabe aljanna gani benen di Allah rokkitu dum ena celal men ha timmam bawa jokkade e hajuju men ha joni ko leydi Senegal keddo den to wuro witengo sadio ko wuro wite non en tawen dara leydi Senegal yimbe wuro go non be kolli tigi o do sa joni ko babati woni tanki krikeji kanyum tigi mabbe mbawi tigi nyamde dendangal gese be jogino gese fof babati di nyami ha laabi de nutugi karani nutugi kadi de nyami dendangal lekkuji woni ladde gonnode e den kala e bu kolliri non e o do sa joni ko cadele mawde e ganduma mawdo be ngoni e holliri non be kolliri non wonde kayim e nara be na remnobe e dara godo na wuro walla de don falne e dara temdere kala hen chapande en jenaayo woni 90% ko jettinobe crediti ngam yidde wawde sodde semence woni awdele be damino kayim so tawi be cionyi be mbawa tigi ruttude ena nyamale o do saha joni babbati nyami dendangal de mabbe halabi be madi erango non faade lamu ngum de arata kay ko buri yawde e yaccare ha yira gite mum bonande babbati di madi e o do saha joni be kolleri haydabeje mabbe o do saha tawe tigi e ganduma mawdo no feewi sabu kayim ko faati e durngo mabbe woni kudoli mabbe kala krikeji di woni babbati di nyami duma halabi ha joni ko leydi Senegal kedore nan societe halfinabe ko faati e pittugola e waftugola balisaaji da Dakar be kolli tigi be madi batu mabbe aseta hanki o nogas e tati yarkoma hitande ujunnaaji didi e nogas e gom fodde sagetaabe nogas non ardibe societe ji taw ko halfinabe ko faati e fittude itude balisaaji da Dakar be kolli tigi a partir de altine jango non ko be natobe e tikere hof mo juude non sabu be kolleri kayen e be dewa laamu ngu fodde 7 milliards woni milliardu jeedipta ko France CFA e o do saha joni be natti wawde sodde gaz wal wadde di don camionaji duftoji benuji mabbe dufoji di na mbali saaji be natti kadi wawde yobde gollotobe hay dépenseuji galle mabbe galleji mabbe e o do saha joni fuddima ngakkude na feewi be kolleri non so tawi laamu ngu yobani den nyamande be dewat dum 7 milliards so tawi kay be kebaani den haalis heje altine jango ko be natobe
e tikere hofngo juuden kabaruuji men demgal pular to leydi Senegal Abdoulaye Diouf Sarr e gollidibe mum badi no kewade kala subakas wuccide besngu leydi ndi andina dumen to borosa covid 19 yarata e ndara leydi he aleta hande onon be kolliri ko ujunere temetere chapande jeegom e yimbe jeegido kolkise non ko hen dido tawa ko fidaabe covid 19 dido kala ko communautaire e ndar be andi dido non subeta banke su pourcentage ene hollire ndar temetere kala ko 0.68% woni fidaabe e ndar be cellana be tato kepti cedal mumen dido ne tampi sanne goto hawre la jalla leydi Senegal ene yare odo saha joni chapande jeegide tati ujunere temetere jeetati chapande jeena yimbe tato winditibe doggol hen en chapande jeegide go ujunere temetere jeena chapande jeena e yimbe tato keptino cellal mumen ujunere temetere jeetati chapande jeegide jeetato woni ko hawre la jalla no gas e go neddo e nyalawma hande o ko heddi e juude safrobe kabruuji men demgal pulaa ceno mi leydi Senegal ko to leydi Mali paden aseta hanki o na gas tati yarkoma hitande ujunnaaji didi no gas e go wuro witeengo duru tawteengo e ndara falde banjagara yanama ko sagtaabe jogitibe ha teddi kanyum en njani e wuro ngo sanga 5h di matin woni sanga julala salatu hay goto non be mbarani be jobaaki fittaade mum kono dendangal paabi to ngura moftono be duppi dendangal paabi di kala be jaadi kadi e daabeje nay e baade beebe to non be coggi ha laabe be koni be jaadi hena ko to leydi Mali kedden ha joni jaagorgal leydi ndi kalfinaado ko faate cellal ade bayini communiqué mum mo tongode temedde jeegom ko faati e morosa covid 19 ya ko ala aseda hanki o kikiide o bayini ona communiqué o holliri nona e ndara communiqué he kay wonde ko ujunere e temedde ujunere temedde chapande jeena e jeegom ne do kolkisa hen chapande taro e taro tawame jaati ko fidaabe moroso e ndara be cellano be no gas en jeegom o kepti cellal mumena hay goto ala mo rafi o yobi aseda hanki o madina yare chapande jeegom e tati ne bayina yare chapande je jogi nyalawma hande o chapande jeegom o e yimbe tato entrebe der hopitaluji hen jeegom ene tampi sanne ma mballite to bangi fofango e be jogi kadi temedere chapande jeetato e dido wondube e moroso corona ben Musa ka kewi ko yi koyder galleji men kebata safuruji men ha no ha ngitni leydi Marine yare sappo jo ujunere temedere jeetato yimbe jeena yo winditibe do gola corona hen sappo ne ujunere temedere jo chapande jeedo e dido keptino cellal men ha no ha ngitni temedere jo e chapande jo e yimbe jeetato woni ko hawle la jalla ha joni ko leydi Mali kedden aseta hanki on no gas tati yarko ma ko kara transport yana e do lawol hakkunde to witi e dago fori e bamako ko bandiji nona paddil karo e do lawol sanga 7h subaka karo non ko car compagnie era nyono umminodo to dago fori o fano ko to bamako be cuptima fodde yimbe sappo der karo be jaade men dendanga rewbe fof non be goppiti dumen ha laabi hollirama non hay goto ala basdo hen fitandu muduma khabruji men dem gala pular to leydi Mali ha joni tufu to leydi Mali ha joni tugnorgal leydi Mali ene jogi kulala gala ni tongode jeegom e kulal gal tongode sappo tati e loi mabbe numero 08/025 di 28 juillet itande 2008 de dona kula didi kof non ko faati nyaawore kay tufa tumabe jeede pelle cebitide walla golladade be dona witebe terroristena ko den kula didi non jani e be do witebe alias aga wanas natan e masuda wul masuda ulade e biteedo tedda wula biteedo tedda wula e wula el khairu kambe tato kala nona be tebano tigi ko tumede jeede e pelle terroristien ko be sokonobe be nyaawama non nyaawor mabbe yani haalaadi kambe tato kala be tajanaabe e be cioke kaddi ngurna mabbe woni tigi kasso a perpétuité musibe teddube gasi haalaadi cer ko dum do wonno ko tongo nen kabruuji men demgal pulaa do e haalirde de ko musidde mon seyid mon khali abuba to karallagal to ko minni men seyid men saydu abuba tetki malaki jam yo jamal jogo mi jogo.